Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, ene wayno eɗen garti kadi e windande men hande kadi eɗen jangga. En jangguino allif, en jangguino ha mawɗo, en jangguino deel, en jangguino juburna, en jangguino allif taƴƴo, en jangguino allif, en jangguino laam, en jangguino sooridu, en jangguino ara, allif, ɗa koyngal, ɗum ɗo ko ɗa koyngal nani, allif, laam, mim, ay siñiƴe nani, ay juburta o nani, ay qaaf toɓɓuɗo o nani, ayde ay jubriya o nani, ay mimarak nani. Ko ɗum ɗo janguno ɗen ɗo kanɗen woni ihdina siratal mustaqim. Hande noon eɗen janga siratal lazina, ay ɗo woni saridu o nani mo jangunoɗa o, ara nani, allif nani, ay ɗa koyngal nani, ay siraɗo o ala ko woni hen ka jangano. Allif nani, laam nani, har feere nde ɗo hande ɓeydi e windandema hande nde, wadde gojjinani ɗum ha ɗum wawa andede ko nde har feere tan ɓeydi e jangdema hande. Ayi wona de ay zadel nani, ɗum ɗo wiyete zadel. A jangi ɗum garta e ɓalejo ma, garta e ɓalejo ma nani, garta hen. Ay jubriya a jangguino ɗum nani, ay nunarak nani, ay siratal lazina, ɗum ɗo woni allif, juburna, ay ayna dariɗo nani, ay mim nani, hayde ay tajorɗo nani. Ɗum ɗo tajorɗo ko juburta woni ɗon. A waynama so tawi woni wattande bindol yo wiye tajorɗo. Ay ɗo henna ko ayna baaliɗo. Ayna baaliɗo ko so adima noon wiyete, wadde ayna dariɗo ko so hakkude bindol, ɗo waɗa ko ayna baaliɗo woni ɗon. Ay laam nani, ay ha mawɗo nani, ko ha saqiru. No winoma ha mawɗo ko so woni hoore bindol walla hakkunde bindol. Ay ɗo o woni ko hoore bindol, omo nayi ɗo ko hoore bindol tawɗa wona ko ha mawɗo, ɗo ko hakkunde bindol ha mawɗo. ɗo joni mbaɗo jubriya, jubriya ne wona ɗo mimarak, ay nani. Ɗum ɗo janguɗa hande, wadde ko ɗum ɗo wiyete, ɗum ɗo wiyete siratal lazina ha ɗo. ay ko ɗo haaɗi siratal lazina o ko ɗo haaɗi nani. ɗo ko an, ɗo ko am, ɗo ko ta. So rendi wona an e am e ta, wona an a amta, wonde wona masde ko ha tan ganda no jangguirte, ko an am ta, mbasa wiide al amta, ko an amta, an amta. Ay ɗum ɗo woni an amta, ɗum ɗo woni windirte an amta. ɗo woni alayhim, ko ni windirte alayhim, ko ni windirte. Ay wadde a faami hande janguɗa ko siratal lazina
an'amta alayhim ala ko ɓeydi hen so wona harfere wotere ene wiye zadel gasi ko nde wotere hande ɓeydi e ko ganduɗa ala e windandema hande nde wotere ɓeydi hen hande ko heddi ko fof a jangin ɗum to bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ani gila toon ɗum janga toon nde kadi noon andi wadde guitta guel ɗo guel ala siggo zadel ani kongal a faami wadde ngara noon momta ɗum ɗo henne gadda windandema hande nde tan hadema jiiɓade tawde ko a jangino hina sira mustaqim o hankadi ngara mbaɗen ni joni mbaɗen ni ay ɗo ay ɗum ɗo ay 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 ɗo de ɗo joni a momti ɗum ɗo joni a arti e windandema joni nde ɗo woni ihdina sirata al mustaqim ɗum jangonɗa woni ɗum ɗo hen ɗo ay ɗo tuggiɗo faade ɗo woni siratal mustaqim ɗo kalnoɗa hande noon aɗa janga siratal lazina an'amta alayhim siratal lazina an'amta alayhim no windirte mbiya ko ni windirte saridu ko saridu mbaɗami ara alif ɗa koyngal ngara gitta ngel ɗo hade jibdema cikka ko goɗɗum taw jeeyaka hen ngel ɗo toɓel jeeyaka hen guitten ngel a faami joni ko ndeɗo harfere wotere ɓeydi hen woni ndeɗo ɗo tan ɓeydanima hande mbasa woɗɗinde haqqille ma o jiiɓa gandal ma ɗum ɗo woni siraɗel lazina wadde oɗo juburiya ɗo ay juburiya nani ay siraɗel lazina nani ɗo haaɗi gaddano mbaɗa ɗo an'amta oga banggue wawa yaadude alif nani juburna ayna dariɗo ay mim ay ɗo woni ta jorɗo nani ay ta jorɗo ɗo woni juburna o alif juburna woni an ayna baaliɗo e mimo woni am gadata o wona an amta ay ɗo woni ayna baaliɗo koso adima e bindol hakkude bindol ene wiye ayna dariɗo ɗum woni ay alayhim ko ni windirte ay alayhim ko ni windirte ay ha mawɗo ari hakkude tawɗamo a wiyatama ha saqiru ɗum wonno ko hakkude tawɗamo sinno wonno ko sara mbiyatama ko ha saqiru kono ɗo ko ha mawɗo mbiyatama ko hakkude tawɗamo a faami ɗon laamo nden noon a faami e nder jangde nde wadde ko ɗo wiyete siraɗel lazina ɗo haaɗi a wadde a andi siraɗel lazina windirte hankadi ɗo a andi an'amta no windirte ko ni windirte wona al'amta ko an'amta wiyete an'amta wadde ko alif juburna ayna dariɗo mimta jerɗo ay alayhim ko ni windirte ay ni tan mbatta ko ni alayhim windirte hankadi a andi alayhim no windirte ko ayna baaliɗo mbatta mbaɗen ni ha mbawa jangude ɗum ay alif ɗo woni juburna ayna dariɗo ɗo ko mim ta jorɗo woni juburta ha joni so woni sara bindol ene wiye ta jorɗo ay oɗo ayna dariɗo ko hakkude woni kanko woni oɗo ko gotum so adima ko ni wayata
hakkunde bindol ko ni wayata wadde o e o ko gotum wadde aynade baaliɗo ɗo woni laam ɗo woni juburiya so woni hakkunde ko juburiya arwande bindol juburiya sara bindol ko yanere wiyete walla yurit ɗo ko he mawɗo so adima ha mawɗo hakkunde bindol ha mawɗo sara bindol noon mbiyama ha saqiru alamo wondi ha saqiru ɗo ko mima rak so watti ndima hakkunde bindol mbiyama mim wadde nde ɗo windande ala ko woni e mayre ka a jangano ala ko woni e mayre ka a jangano joni noon ngara alif he mawɗo del jubru na alif taƴƴo alif laam soridu ara alif ɗa koyngal alif laam mim ɗo ko siñiije juburuta gaaf toɓɓuɗo juburiya mimarak ɗum jangunoɗa joni noon ngara gitta konɗo hade ko jibdema cikka ko hen jeeya taw jeyaka hen konɗo ɗiɗon nani joni noon ɗo woni saridu mo hande o ay oɗo saridu o moni ara oɗo o moni alif oɗo o moni ɗa koye ngal nani wadde a faami ɗo so ɗiggi tan saridu ara alif ɗa koye ngal ɗo so ɗiggi tan ɗo a wawi ɗum saridu ara alif ɗa koye ngal ɗo ko alif ɗo ko laam zadel ay ɗo tan ɓeydi hande windande nde wootere toɓɓere zadel a jangino del hande ko toɓɓere nde fawi hen wiya zadel ko del jangunoɗa hande a ɓeydama toɓɓere dow wonti zadel mbawa windude siraɗelle zina ay jubriya nani nundak nani a wiyanoma juburna oɗo juburna woni ɗo ko gotum so adima juburuna hakkunde bindol juburuna so sawino ko woni ko sara bindol wiyete ko nunarak walla alama wondi hay goto nunarak ay alif nani juburuna woni oɗo ɗo ko sara woni ɗo ko arwande woni mbiyama juburuna ɗo ko hakkunde tawɗama wima ayna dariɗo ayo moni ɗo ko ayna baaliɗo o e o ko gotum hakkunde ayna dariɗo arwande bindol ayna baaliɗo laam nani jubriya nani hemawɗo nani mimrak nani winda ndeɗe fof to rendi ala ko woni hen ka janggano so wona tan zadel o ɓolo o goto woni hande ko ɓeydi hande windannama nde ari ardi nde yartere wotere jannguɗa hande zadel tan ɓeydi hen joni karfeje ma ɗe mbimami ɗe nogas e goo harfere wonde e nder fatiha nde aɗana heɓa ɗe a tinani aɗa jaada e bindanɗe ma a tinani a faami ayne mbiɗa bismillahirrahmanirrahimi nde ɗon ko sappo keɓɗa ɗon nde mbiɗa alhamdulillahi rabbil alamina ɗiɗi keɓɗa ɗon woni deelo ayna dariɗo ɓeydi hen arrahmanirrahimi waylaki maliki yawmiddin keɓɗa ɗon keefo wowo ɗiɗi ɓeydi iyaka na'budu wa iyaka nasta'in wotere keɓɗa ɗon woni juburtawo ihdina sirata almustaqim keɓɗa ɗon saridu ɗa koyngal ɗaf toɓɓuɗo hande kadi keɓɗa wotere ene wiye zadel a faami ni tan ɗe jarata faati ko gasi tan mayi karfeje nogata goo ene moftanima hen a tinani ɗe ballima fatiha o sogganima ko heewi a tinani aba jara mo jaganoɗa o nan ɗo mofti a tinani jangde
ko teskuya waɗata ɗo ala ko woni ɗo ka janngano wadde en kaaɗi ɗo ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa jannga ɗigga a hawalaki hoorema ƴeewo bawɗo ɗakkoɗa sara makko walla holluma walla aɗa ñama walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya jawa sabo caggitoɗa walla keso jiɗɗo nadde janngude bisimilla muɗum ara haala inde mum yettode mum to WhatsApp to haalne sarɗeji ɗi weeli ɗum jokka jangde yiɗa acce deeƴa ni foti ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ngal ɗo mon alluwal to dow to ihdina sirata al mustaqim rewi hen ko sirata allazina an amta alayhim ɗum jannguɗen hannde e ngal alluwal nan ɗon a ndiyanka nde windirte sa heppidi tan faati tan jiyaɗe toon ɓalloma haqqille ma wemtana jangde kala nde pinɗa ene winde tan aɗa ɓeydo famde aɗa ɓeydo yemtude on jarama wasalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wasalam